Jam Geno Waali Fini wiyetee men. Ñande dewo 22 colte 2026. Ina hawri e 5 koorka 1447 fergo. Katante leñol. Fulɓe kettoɗee, mbiɗa jaara o giɗo leñol mo aduna seedi darnde mum e ngol leñol. Golle maaɗa e balle maaɗa hay gooto humpaani e ngol leñol. Haa abada majjataa maayataa ko ngollaniɗaa ngol leñol. Ganndo ganndinoowo kala ko anndi naftoroo ɓiɓɓe leñol. Jaambaaro cuusɗo goonga kaaldoowo e ɓiɓɓe leñol. Mo addaani kinde walla ceeraagu e ngol leñol. Jannguɗo binndi huutori kono woppaani tinndi e fina tawa ngol leñol. Gelongal Fuuta dañii wune ginnirɗo ma katante leñol. Gorko mo Jiinge Jeeri Tummbere woni waalo ko gooto e yiɗɓe ngol leñol. Ko oon woni Njaay Saydu Aamadu dokkuɗo nde innde katante leñol. Haalirde Aañam timminii nde innde ŋakkaani haa seedii ɓiɓɓe leñol. Katante leñol. Aadiyanke, ngenndiyanke, mo ɓurnaaki, mawnikinaaki haaldude e ɓiɓɓe leñol. Hay mo yiyaani ma, nanii darnde maaɗa e ngol leñol. Yalla haawa hetto mbiɗa jaara jaadiiɗo maaɗa katante leñol. Joom giɗgol goonga winndi yimi sari e ngol leñol. Joom dannga e tenngaade sifotoonde njaajeendi leñol. Pellitɗo aanaani mo ngoƴa mum woni e ngol leñol. Yaa wuur ko juuti haa ndañaa sago ma e ngol leñol. Kala jahoowo Aañam yo ƴaaŋam, mbiɗo yiya katante leñol. Mi telloo e yeroyaaɓe addango min jam e ngol leñol. Yo Geno hebbin hono maaɗa en e ngol leñol. Mbele cabbi kocce ndiiwen kala añɓe ngol leñol. Aamiin yaa Geno dokkuɗo en katante leñol. Nde yimre teddiniraama kala jiɗɗo o giɗo leñol. Ibrahim Umar Kan lollirɗo katante leñol. Antoor Sal Abdul Tokosel, Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallere nder heen.